Kitaabu 7, baabu 14, ka Mulakhasul Fiqh, e no yewten fi ahkami daman, fi ñaawore fawtanagol goɗɗo. Wa min at-tawthiqati, hino jeyaa e hoolaareeji ash-shar'iyyatu, shar'iyankooji, sari'ayankooji, lidduyuni, wonande ɗee ɗoo ñamale, ad-daman, fawtanagol goɗɗo. Wa huwa ɗum, ma'khudun, ko ƴettaaɗo, min ad-daman, immorde e takkugol, takkangol goɗɗo. Li anna dimmata damin, sabu non no daande fawtiiɗo on, sarat, nde wonti hannde kadi, fi damanin, e nder fawtagol, zimmatal madmun, daande fawtanaaɗo on, anhu, e muɗum, ga e muɗum. Wa qila, wi'ama, mushtaqqun, ɗum ko seeka, ɗum itta, min at-tadammun, immorde e fawtagol. Li anna, sabu non, zimmata damin, daande fawtiiɗo on, tatadammanu, nde fawtike, al haqq, haqqe ñamaande, al madmunu, fawtanaaɗo on. Wa qila, wi'ama, mushtaqqun, ɗum ko seeka, ɗum itta, min ad-dammi, immorde e takkindirgol. Li dammi, sabu takkugol, zimmati daminu, daande fawtiiɗo on, ila zimmatil madmun, faade daande fawtanaaɗo on, anhu, ga e muɗum, fittizami, ka ŋannagol waɗɗito, al haqq, ñamaande nden, fa yusbitu, tabitira, al haqqu, ñamaande nden hannde kadi, fi zimmatayhima, e nder daaɗe maɓɓe ɓe ɗiɗo kala, jami'an, ɓe fuu. Wa ma'ana daminu, ma'ana fawtagol shar'an ka sari'a, iltizamu, ko fawtagol, ma wajaba, kon ko waɗɗi, ala ghayrihi, e dow goɗɗo goo tanaa makko kanko. Ma'a baqa'ihi, wondude toujours heddagol non ñamaande nden, ala madmunun anhu, e dow fawtanaaɗo on. Mi maana ko woni fawtagol, ko mi taw hiɗa nanga sattinana 1 million, mi inna ɓeya mi ƴettanii ɓe, mi ƴettaniima garanti 1 million, yo ɓe accite taw. Kono naa min ñawliigo 1 million, haani 1 million on ko an waɗɗi yoɓugol, kono sabu garanti an on ɓe accita hannde kadi ɓe sutoo lan min. Si mi heɓii feere yoɓugol, si mi heɓaali feere yoɓugol, naa min ñawlii ɓe dey. On faami? Waltizam, e ŋannitagol, ma qad yajibu, gomɗii ɗum hino waɗɗina aydan kadi. Mi maana ƴettugol garanti on no waawa wontude kadi e alhaali goo wonde waɗɗike lan. Ka an yaqulu, wano nde ƴettuɗo garanti on wiyata, masalan, ma a'tayta fulanan, ko ko jonnuɗaa kaari, fa huwa alayya, ila hannde ko min fawti. Awa, ila ɗon, iwi e daande oya, arti e daande an, jooni oya ƴantetaake, nanngetaake fii mum, ko min ƴantetee fii mum. Wa daman, a non ko ko wiyetee fawtanagol goɗɗo, hee, musiɓɓe juulɓe, naa fii de en alaa waɗude ɗum, en alaa yurminirde. Kala mo yiɗaa no nanngaa, no sutinaa ka police fii ñamaande, ko haaju makko ton, ɓe geray ton, yo ɓe jokku ton. He, naa non. Awa fawtanagol oo ɗoo miskiina, nanngaaɗo fii ko o bonni, ko aldaa e tewaare, maa ñamaande bonirde mo, ko aldaa e tewaare, jaa'izun, awa ɗum ko dagii ɗum nani, teddungal men enen yaajiraaɓe ɓen, bil kitaabi, ka deftere Allah, was sunnati, e ka sunna Nelaaɗo on, wal ijmaa'i, e fottangol kadi joomiraaɓe gannde ɓen, ɓe yeddondiraa e mum. Qaala ta'ala, Allah daali, wa liman jaa'a bihi, hino woodani kala adduɗo ɗum, himlu ba'irin, embere ko mbabba rondoto, wa ana min bihi, ɗum ɗon za'imun, mi fawtike, mi ƴetti garanti on, yii. Ay daminun, ko mi fawtiiɗo. Wa rawal Imamu Tirmidhi, Imam Tirmidhi hino filli marfu'an hadis on ko ɓantaaɗo, az-za'imu, fawtiiɗo on, gharimun, o wonti ñawliiɗo, ay daminun, o wonti fawtiiɗo. Wa qad ajma'a al ulama, gomɗii joomiraaɓe gannde ɓen hino fottani, musiɓɓe julɓe, ala jawazi damin, e dow dagagol fawtagol ngol fil jumla, ka nder jumla, ka nder konngol, wal maslahatu, e ka maslaha, taqtadi dhalika, ɗum hino ñaawa ɗum. Bal ko woni qad tad'ul haaja, gomɗii toore na, alhaali on, haaju on, hatonjingol ngol hino nodda, wa dururatu, e lorragol ñawliiɗo on, ɗii ɗoo ɗiɗi hino nodda yimɓe ɓen ilayhi, faade argol ƴetta garanti on. Wa huwa, e pii ɗum kadi, min at-ta'awuni, ko jeyaa ɗum e wallindirgol alal birri, e dow ɗiggere Allah, wat taqwa, e kulol Allah. Wa min qada'i hajatil muslim, ko jeyaa ɗum kadi e huntangol julɗo musiɗɗo muɗum haaju, wa tanfisi karbatihi, e ittangol mo tampere makko. Wa yushtaratu, hino sartinaa, li sihhatihi, fii sellugol mum, an yakuna, nde laato, ad-daminu, fawtiiɗo on, jaizu tasarrufi, ko o dagiiɗo dirisangol hoore mum. Masalan, paykun kun hellifaaka, si ari wi ƴettani goɗɗo garanti, na yo en jaɓu. Ma sonnaajo, ma jiyaaɗo goɗɗo. Parce que eɗen anndi ɓeeɗo wonaa ɓe diriisooɓe hoore maɓɓe. Li annahu, sabu kanko, tahammala malan, o rondike jawdi, o fawtike jawdi. Fala yasihu, sellata, min sakhirin, masalan, immorde e paykun no siforɗen non. Wala safihin, wona njofoojo, mahjurun alayhi, mo tawata hay kun o mari kun himo heeda e muɗum, wona kankon fewjude. Wa yushtaratu, hino sartina kadi, ridahu, welaye makko on aydan kadi. Yo taw hara wona o forsa yo ar o ƴetta garanti on. Ɓa ko a woni ko to kun paykun, ar ƴetta garanti forcé, wota ɓe sukumo men jeejama, men yandama. Ko yo taw hara ko e welaye makko. Parce que ɗen anndi mo duñaama yehi reenoygol ka ngesa, ko reenete kon daɗata ka. So on forsi goɗɗo yo ƴettu garanti, wa aywa forsa ɗum. Fa in ukriha, si o forsaama ala daman, e dow ƴettugol garanti on, lam yasih, hara ɗum ɗon sella. Li anna damana, sabu no ƴettugol garanti ngol, tabarru'u, ko dandinagol, bittizamil haq, e sabu ngannitagol ñamaande nden ila ɗon. Fa'tabara lahu, taskete e makko, arradi, arrida, weltorgol ngol, kat tabarru'i, wano dandinagol ngol potito, bil amwali, e jawle ɗe. Wa daman, fawtagol ngol, iqdun, ko ahdi, ko finde, irfaqun, neweende. Yuqsadu bihi, nde no faandore sabu mum, naf'u damun, nafugol, e naf'ul madmun, nafugol fawtana ɗon, wa i'anatihi, e wallugol mo. Fala yajuzu, dagotaako, akhdil awdi, e ƴettugol ñamaande, alayhi, e dow makko, no fawtanaade makko no ko sarti a waɗanay lantel. Wa li anna akhdul awdi, sabu non no ƴettugol dongal ngal, ƴettugol, ko ɗum woni ittu ngun, ƴettugol dongal ngal ala damani e dow fawtagol ngol, yakunu, haray wonti hande kadi kal qarda, wano ñamaande, alladi, nden jarra naf'an, poɗunde nafa. Si tawi woni a wi hoore ko momma fawtanaade kon ko hoore a waɗay lantel, haray wa'i wasi a ñawli goɗɗo, kono non ko sarti o waɗante hunde kaari. Ñamaande nden poɗi nafa. Si ñamaande poɗi nafa, wonti riba. A sa ƴettani kadi goɗɗo garanti, jikke yo o addane nafa, ɗon kadi wonti riba. On faami? Fa daminu, ƴettuɗo garanti o, yalzimuhu, hino waɗɗimo, ada addayni, tottugol ñamaande nden, anil madmun, e gaay mo fawtani on, inda mutalabatihi, saanga oya ɗaɓɓiri mo, bidhalika, ñamaande nden, tuma kala walegoy oya ƴanti ñamaande. Fa idha adahu, so tawi woni yoɓinde, o yoɓaninde lil madmunu lahu, o nande fawtana ɗon, fa innahu, haray kanko, sayastariduhu, aray o rutte ɗum, o ɗaɓɓi, o yiltoto, o ƴanta ɗum hande kadi minal madmunu anhu, immorde mo ƴettanno garanti on, ala sifatil qardi, e dow alhaali sifa ñamaande tout juste. Andi mi ƴettannoma garanti o e million. Aadi ndi hewti a heɓaali. Jooni noon mi yoɓoyi. Jooni noon awa jonnitanno 1 million on. Haray an kadi ɗa mari jooni noon jooni droit ƴantirgol mo on 1 million. Wasi a ƴettu 1 million on ñawluɗaa mo. En faami ka? Fa idha addahu, afwan. Fa yakunu, wontay hande kadi, qardan ñamaande, fa yakunu, wontay hande kadi qardan ñamaande, jarra naf'an, poɗunde nafa. Fa yajibu, haray no waɗɗi, al ibti'adu, woɗɗitagol, an mithli hada, e sifa ɗin ɗon piiji. Wa an yakuna, e nde laato kadi, ad-daman, fawti ɗon, maqsudun, ko faandorɗo, bihi, e ko fawtori kon, ƴettugol garanti ngol, hara ko wari ɗum wona yingo. At-ta'awun, ko wallitagol oya, wal irfaq, e yurmeende. La al istighlal, wona fi ɓurugol oya, wa irhaqul muhtaj, ko ɗum woni e yoolugol hatonjinɗo on, wona sabu ɗiɗo few. La lil istighlal, wona fi soholingol ƴettanaɗo garanti on, wa irhaqul muhtaj, ko ɗum woni e hibbugol, e sabotugol, lorrugol oɗo hatonjinɗo, tawa wona fi ɗum. Wa yasihu, hino sella, ad-daman, fawtagol, bi lafzin, sabu konngol tun, daragol inna, he, ana daminun, mi ƴetti garanti, accitemo. Aw ana qabilun, ma he, min mi jaɓi. Aw ana hamilun, ma he, min mi fawtike. Aw ana za'imun, ma on tigi inna, he, min mi fawtike, ko gotum. Si on tigi wowli ɗum, hara innetaake, ah, jooni noon, seede waɗete, ma windete, seede waɗete goy ko goonga. Kono, ma be siñaaɗo. Non. Wa yalfizu, on tigi woola, tahammaltu daynaka, mi ƴetti garanti ñamaande ma nden. Aw dammantuhu, ma mi ƴetti garanti mayre. Aw huwa indi ma he, ñamaande ma nden hino ka an, yahan. Wa bi kulli lafzin, kala konngol yu addingol on tigi addi, ma'ana daman, ma'ana ko tindinanta e wonde o ƴetti garanti. Li anna shari'a, sabu shari'a on lam yuhad, o happaali dhalika ɗum ɗo bi ibaratin, sabu taskande muayyanatin toɗɗaande, shari'a on addaal inni ko beengol konngol ɗo woolete. Fa yurja'u fihi, sakko na rutte e ngol konngol ɗon ilal urfi, faade no anndire wonde o ƴetti garant. Wa li sahibil haqq, no woodani jon ñamaande nden ila ɗon, an yutaliba, nde o ɗaɓɓirta man sha'a, on mo o yiɗi, min addamin, konko o yiɗi, konko o faala, min addamin, man sha'a, kala on mo o yiɗi, min addamin, immorde e fawti ɗon, awil madmunu ma fawtana ɗon. Mi maana jooni, ñawla ɗon, jon jawdi ndin, himo waawi arde ƴanta joganiiɗo mo on, himo waawi arde ƴanta ƴettuɗo garanti, mo waawi ƴantude ɓe weeɗi ɗo kala. Li anna haqqahu, sabu non no ñamaande makko nden, jawdi makko ndin, thabitun ko taɓiti ɗum, fi dhimmati ma e daaɗe ɓe ɗaɗi ɗo kala. Si oɗa yoɓi, haray iwi e maɓɓe ɓe fof, si ko oɗa kadi yoɓi, iwi e maɓɓe. Kono si goto e maɓɓe yoɓaali, ka haqiqa ɓe fof ɓe nangete. On faami? Fa malaka, haray no woodani mo himo jeyi, mutalabatu ɗaɓɓirgol man sha'a kala on mo yiɗi minhuma e maɓɓe. Wa li qawli e sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Az-za'imu gharimun." He, a ƴettuɗo garanti o de, o woni ñawliɗo goy. Rawahu Abu Dawud at-Tirmidhi wa hassanahu, o moƴƴini mo. Wa za'imu ko wiyete fawtiɗo, huwa ad-daminu ko fawtiɗo. Wal gharimu ko wiyete ñawliɗo, ma'nahu ko gotum ko firu mum. Alladhi ko on neɗɗo yu'addi shay'an tottowo seeɗa, tottowo shay'an goɗɗum lazimahu waɗɗi ɗum mo, o andi ko gotum. Wa hadha qawlul jumhur. Ko ɗum ɗon konngol majorité ɓen ɓurɓe ɗuɗude ɓelle goy ka joomiraaɓe gande. Wa dhahaba hino yaari toore ba'dal ulama o yoga e joomiraaɓe gande ila anna sahibal haqq, wonde no jeyɗo on jawdi ndi la yajuzu lahu dagantaako mo mutalabatu daminu ƴantoygol ƴettuɗo garanti on. Illa idha ta'addarat, si wona si o ronki few, ngantinanike mo few, mutalabatal madmunu anhu, yawgol ɗaɓɓiroya ƴettanaɗo garanti on. Li anna damina, sabu non no fawti ɗon far'un on ko o salndu. Wona o kanko woni bindere nden. Wala yusaru wontata ñamande nden ilay faade ka makko illa idha ta'addara al aslu, so wona tuma bindere nden ronkondira. Wa li anna damina, e sabu no fawti ɗon tawthiqun, ko fiɓuɗo hoolare lil haqq, wonande ñamande nden, karrahinu wano tiginde nden ɗa nane. On faami ka? Warruhunu tiginde, la yastawfi, nde yoɓirtaake min e mayre al haqqu ñamande nden, illa inda ta'addurin, si wona tuma nganto heɓi listifa'i faade yoɓugol min arrahin immorde e tigin ɗon ka. Si mi ƴetti téléphone an on, mi jonnima garant, ya jonnan ɗon 1 million. A ƴettata on téléphone abadan yoɓitira 1 million ma on, si wona tuma mi ronki addude e 1 million ma on. On faami ka, andi téléphone on ko o salndu, wona o bindere. A ko wona non kadi si mi ƴettani goɗɗo kadi garant, ñamande nden farlaki lan, sellata ka min tun mi ƴante haa tuma ronkondirɗon e ñawliɗo on non, par ce que ko kanko woni bindere nde. Faamike ka. Wa li anna mutalabata damin, e kadi ɗaɓɓirgol oɗo ƴettuɗo garanti ma'a wujudil madmun, wondude e woodegol ƴettanaɗo garanti on anhu e muɗum, wa yasratihi fiha, wa yassaratuhu, e newende makko nden, e newanagol mo kanko ƴettanaɗo garanti on fiha, e newanagol mo kanko ƴantowo on fiha, e yawgol ƴantoya o ñawliɗo tigi, istiqbahun, ɗum ɗon ko kaaningol, ko ñiddingol minan nasi immorde yimɓe ɓen, hulɓina yimɓe hedditiɓe ɓen e ƴettugol garanti, si ɓe yii o ƴettuɗo garanti ɗa no traitira non, aale goy no o jogora non, wowlen pular. Li anna al ma'hud, sabu non, no ahadi ndin indahum ka maɓɓe, annahu no kanko, la yutalibu damin. O yahata o ɗaɓɓiroya ƴettuɗo garanti on illa inda ta'adduri, si wona tuma ngantini ronki few, mutalabatil madmun, ɗaɓɓiroygol ƴettanaɗo garanti on anhu e muɗum, aw ujisahu ma tuma ɗum ronka fes, aw ajisahu ma tuma o ronki ɗum few, ani tasdiri ga yoɓugol ñamande. So ya no ya he ɗan ko an ƴettuno garanti o ka, amin gerdi e makko o jaɓali, no amin gerdi e makko hettaki, joni adduno. Hada ɗum ɗo, wal muta'arif, ko ɗum ɗo woni ko anda kon, ko ɗum ɗo woni ko newi kon, inda nas e jungo yimɓe ɓen. Hada ɗum ɗo ma'ana ma dakara, ko ɗum woni ma'ana kon ko janti ɗum al imam Ibnul Qayyim, wa qala maki hada al qawlu, ngol ɗo konngol, fil quwwati, e woni e nder tiiɗal kama tara, wono yiruɗa ni. Wa min masaili daman, no jeeya kadi e mas'alaji fawtagol ngol, anna dimmati damin, wonde no daande fawti ɗon, la tubra'u kadi. Nde hisata dey, alegoy o daɗata dey kanko ƴettuɗo garanti on, illa idha bari'at, so na tuma daɗi, dhimmatul madmun anhu, daande fawtana ɗon. Ko tuma o ɗa fawtanaɗo, ƴettanaɗo garanti on daɗi o, si ƴettuɗo garanti daɗa. A ƴettanta goɗɗo garanti, o yaha o sokoye, joɗoɗa ɗon e hoore jam. Wawata wonde. Min addayni immorde ñamande, bi ibra'in, sabu dandinagol, awa he, a ko min ƴettuno garanti, mi pottike nani, aw qada in ma ɗum yaha yoɓa, ko ƴetti garanti kon. Li anna dhimmatil damin, sabu non no daande fawti ɗon, far'un ko nde salndu, an dhimmatil madmun, e gaay daande fawtana ɗon. Wa taba'an laha, daande makko nden ko jokkunde daande o ɗa, na kayɗo ni tigi tigire nden. Wa li anna damin, e wonde kadi sabu na fawti ɗon, wasiqatun kanko ko tiiɗinir ɗum. Fa idha bari al aslu, si bindere nden pottitike daɗi, zalatil wasiqa, haray iwi ɓoggol makko ngol karruhuni wano tiginde nden. Wa min masaili daman, no jeeya e mas'alaji ɗin ka fawtagol, annahu, wonde ɗum ya juusu hino tago, e ta'addudi daminina, ɗuuɗugol fawtotoɓe ɓen. Nde ɓe wonata ɗuuɗuɓe ƴettanɓe mo garanti ɓen, nde ɓe ɗuuɗata, ɗum kadi no dagi. Inataake ko be gooto ƴettata garanti. On ɗiɗo on tato ƴettata garanti, ɓa haray laamu mi nanga. Kala mo nanguɗa e maɓɓe, aɗa nangi ɓe. Fa juusi no dago kadi, an yudammana nde fawtete al haqqu ñamande kadi ithnanin e jungo yimɓe ɗiɗo fa akthara. Min tun kadi miɗo wawi ƴettande ɗiɗo garanti, miɗo wawi ƴettande 10, 20, 1000 kadi garanti. Sawa no fota. He? E gooto no ƴettana yimɓe buyi, yimɓe buyi kadi hino ƴettana gooto garanti. Daman ko fawtagol, ko fawtande kullu wahidin gooto kala minhuma e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, jami'uhu dendanangal muɗum, aw juz'an ma ɗum seeɗa minhu e muɗum. Wala yabura daɗata ahadan hay gooto minhum e maɓɓe, illa bi bari'atil akhari, so wona daɗugol oya. Wa yabura ona on say noon ɓe daɗa, jami'an ɓe dendangal, bi bara'atil madmun, sabu daɗugol fawtana ɗon anhu e gaay muɗum. Wa min masaili daman, no jeeya e mas'alaji fawtagol ngol, annahu no ɗum la yushtaratu sartintake fi sihhati e sellugol mu'um, ma'rifatu daminu andugol fawti ɗon, lil madmun anhu wonande fawtaniɗo mo. Ko be men anda, o mo ƴettanɗa garanti si mo anduma ma si o andama. No, na yon tefu ɗum. Ko yon eto tun andol lam min ƴettuɗo garanti on. Ndo ay fottude ɗo e goɗɗo ni namani mo mi anda, mi ta ɗum fokkitini mo kaso, min na mi ƴetti garanti. Na yon tefu andon konno men waadi, si ko men siɓɓe, si meɗen andiri, ma si ko men kawtal. No. Ɗum ɗon sartintake. Ka an yaqula wano nde on tigi wi'ata masalan, man istadana minka. Man istadana minka. Ko hombo nyawluma. Fa ana min daminun mi fawtike. Wala yushtaratu sartinaka kadi ma'rifatu daminu andugol fawtiɗo on. Lil madmun lahu wonande mo woni fawtanade on. He? He? Est-ce que o mo wonɗa fawtanade hiɗa andi mo? Ɓa andamo men ƴettata garanti ma, ɗum ɗon kadi sellata. Li'annahu sabu ɗum la yushtaratu sartinaka e radiyal madmunu lah. E welaye fawtanteɗon e fawtotoɗon wal madmunu anhu e fawtanteɗon. Fala yushtaratu sartinaka ma'rifatuhuma andindirgol ɓe kadi kamɓe ɗiɗo. Wa min masaili daman no jeeya kadi e masalaji fawtagol ngol. Anna wonde ɗum yasihu hino selli damanul ma'lum fawtande andande wa damanul majhul e fawtande majjande. Kono no wonirta. Idha kana si o laatike, si laatike ya'ulu ila al ilmi, hino rutte faade gandal. Li qawli ta'ala, sabu Allah daali, "Wa liman ja'a bihi." No wodani kala adduɗo ɗum, andi ɓe anda ko hombo jaka ɓe on ƴettande garanti, ko kala adduɗo, andi ɓe anda ko hombo. Himlu ba'irin, e embere ko mbabbaron to, wana bihi min e on ɗon za'imun mi ƴettanimo garanti. Li anna himlul ba'ir, sabu non no embere ko mbabbaron ɗo to, ghayru ma'lumin, ɗum wona anda ɗum. Ko jelu mbabbaron ɗo to, en anda. Par ce que no wodi mbabbaron ɗo to mba walare, no wodi mbabbaron ɗo to mba baala ɗiɗi. Lakinnahu, so koni tun ɗum ya'ulu, hino rutte ilal ilmi faade gandal. Fa dallatil aya, aya on hino tindina ala jawazi e dow dagagol mum. Wa min masaili daman, no jeeya e mas'alaji fawtagol ngol kadi, annahu wonde ɗum yasihhu, hino sella damanun fawtagol ahadatul mubi', ahadi ngeyngu. Wal ahadat, ahadi ndin hiya dark, ko ɗum woni heftugol faama. Bi an yudmana, wano nde o fawtoto athamanu, coggu ngun, idha zahara, so tawi woni feeñi, al mubi'u, ko yeyete kon. Mustahiqqan, hino hande di li ghayril ba'i, e tana yeyi ɗon. Wa min masaili daman, no jeeya e mas'alaji ɗin toujours ka fawtagol. Annahu ɗum yajuzu no dago, annahu ko woni yajuzu no dago, damanun fawtagol ma yajibu kon ko waɗɗi ala shakhsin e dow neɗɗo. Kan yadmuna wano nde o fawtoto, ma yalzimuhu kon ko